Bab 185, darsu en ka Riyadus Salihin, Fadlul Wudu'i, no yewta en fii ɓural kon e salligi. Qala Allahu ta'ala, Allah teddu towɗo ndaali, ya ayyuha alladhina amanu, idha qumtum, so on immanike, ila solati, faghsilu, loote taho, wujuhakum. Ila qawlihi ta'ala, haa ka Allah daali ɗon, ma yuridu Allahu, he, Allah faalaaka, li yaj'ala alaykum, nde waɗata e dow mon, min harajin, immorde e ɓittere, walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma, fii yo timmi, ni'matahu alaykum, la'allakum tashkurun. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, wi, sami'tu, mi nani Rasulallahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, no maaka, inna ummati, anndu mofte an ɗen, yud'awna, ko ɓe noddoyteeɓe yawmal qiyamati, ñande darngal, ghurran muhajjalina, hara ko ɓe jalbuɓe tere. Anndu ko fii honɗum? Min atharil wudu'i, ko batte salligi on. Faman istata'a, kala e mon heɓuɗo feere, minkum, e mooɗon, an yutila, nde o juutinta, ghurratahu, jalbeeli makko ni, falyaf'al, yo huuwu ɗum. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, ƴettaama e makko, qala, wi, sami'tu, mi nani, khalili, njaatigi am, sallallahu alayhi wa sallam, ɗum Nelaaɗo, yaqulu, mo maaka, tablughul hilata, a hewtay alhaali, minal mu'min, immorde e gomɗinɗo. Tablughul hilata, no hewtira e yiltondirgol, minal mu'min, immorde e gomɗinɗo, haythu yablughul wudu, nokku ka salligi on hewti ɗon. Rawahu Muslim. Kono, ko ko wi'etee juutingol tere salligi on, no ari façonji, no ari riwayaaji. Riwaya goo no inni, ko kala teral ngal lootataa ko yaa lootu ngal haa feƴƴita seeɗa. Bi maana, lootugol juuɗe ɗen, lootaa haa dense juuɗe ɗen dow naatora. Sulmagol ngol, sulmoraa haa ka ɓaawo noppi, haa ka daande. Maskugol ngol, hoore nden maskoraa haa ka hoƴƴudu. E lootugol koyɗe ɗen, lootoraa haa ka yoga e belleeru ndu naata. Woɓɓe goo wi'iri ko ɗum woni juutingol ngol. Woɓɓe wi'i, Allahumma, wonaa ɗum. Ko lootugol ittiri tere wi'aɗe ɗen, kono a wala goy tawat tuma kala salligi ma on boni a renouvelay mo. Tuma kala salligi ma on boni a wattay mo. Woɓɓe goo ko non addi. Wallahu a'la wa a'lam. Wa an Usmana bun Affan radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a, kala salligiiɗo, fa ahsana al-wudu'a, o moƴƴini salligi on, kharajat, yaltay, khatayahu, bakkatuuji makko ɗi, min jasadihi, immorde ka ɓanndu makko, hatta takhruja, haa ɗi yaltita, min tahti azfarihi, ka ley peɗaali makko. Rawahu Muslim. Wa anhu, ƴettaama e makko, qala, wi, ra'aytu, mi yi'i, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatawadda'u, himo salligoo, mithla wudu'i hada, sifa o salligi an no mi salligori ni. Summa qala, refti Nelaaɗo maaki, man tawadda'a hakada, kala salligorɗo no mi salligori ni, ghufira lahu, yaafante mo, ma taqaddama, kala ko ardii ko, min dhanbi, immorde e bakkatuuji makko ɗin. Wa kanat, e fii laato, salatuhu, julde makko nde, wa mashyuhu, e yaadu makko ndu o yaata ndun, ilal masjidi, ka juulirde, nafilatan, ɓeydaari. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaaɗo, qala, ɓe maaki, idha tawadda'a al-abdul muslim, si jiyaaɗo julɗo hino salligaade, awil mu'minu, maa gomɗinɗo, fa ghasala, si o looti, wajhahu, yeeso makko ngo, kharaja, yaltay, min wajhihi, wa ka yeeso makko, kullu khati'atin, kala faljere, nadara ilayha, nde o ndaariri e muɗum, bi aynihi, gite makko ɗen, yaltida, ma'al ma'i, wondude e ndiyam, aw ma'a akhiri qitril ma'i, maa ɗum awa wondude e sakkitorde sintere ndiyam nden. Ko wano non, fa idha ghasala, so o looti, yadayhi, juuɗe makko ɗen, kharaja, yaltay, min yadihi, iwa ka juuɗe makko, kullu khati'atin, kala bakkatu, kana, ma o laatori, batashtaha, o memiri on bakkatu, yadahu, juuɗe makko ɗen, yaltida, ma'al ma'i, wondude e ndiyam ɗam, aw ma'a, maa ɗum wondude, akhira qatril ma'i, sakkitorde sintere ndiyam nden. Ko wano non, fa idha ghasala rijlayhi, so looti koyɗe makko ɗen, kharajat, yaltay, kullu khati'atin, kala bakkatu, mashatha, mo yaariri ɗum, rijlahu, koyɗe makko ɗen, ma'al ma'i, wondude e ndiyam ɗam, aw ma'a akhiri qitril ma'i, maa wondude e sakkitorde sintere ndiyam, hatta yakhruju, ko ni o gerdata haa o yalta few, o laaɓa, naqiyan, ko o laaɓuɗo, mina dunubi, iwi e bakkatu. Rawahu Muslim. Wa anhu, ƴettaama e makko, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atal maqbarata, ɓe arno ka berɗe, fa qala, ɓe maaki, assalamu alaikum dara qawmin mu'minin. Jam e kisiyee yo mooɗon, yo galleeli yimɓe gomɗinɓe. Wa inna minen, inchallah, si Allah jaɓi, bikum e mooɗon, lahiquna, men ƴeeŋay, men iwtiray ɓaawo, bi maana men hewtitoto on. Wadidtu, kono mi yelike, anna menen, qad ra'ayna, gomɗii men, ikhwanana, musiɓɓe amen ɓen. Qalu, ɓe inni, awalasna ikhwanaka? Nelaaɗo, wonaa menen woni siɓɓe maaɗa, ya Rasulallah? Qala, Nelaaɗo maaki, antum ashabi, onon ko on sahaabaaɓe am, naa on musiɓɓe am. Wa ikhwanuna, musiɓɓe men ɓen, alladhina, ko ɓen, lam ya'tu ba'd, ɓe tawata araali ɓaawo taw. Ɓe araali taw no iwtiri ɓaawo. Ɗum woni enen ɓe fewndiiɓe o génération hannde ɗo, l'an 2014, bi maana. Ko ay, awa ko enen woni siɓɓe Nelaaɗo ɓen. Amma Abubakri en, Umaru en, ɓen ɗon ko wondiɓɓe makko, ko enen siɓɓe makko ɓen, si en jaɓii e hoore sarti, si en jaɓii gollitirgol Alqur'aana e Sunna, en jaɓii mo ñentinde. Si en wii noon enen ko ko tawruɗen baaba men e ko tawruɗen maama soro men, maa kono seykuujo jannuɗo en on ko no wa'iri noon, ko no wa'ete. Tawi haray wonaa ɓee ɗoo fof wi'aɗen yo en ñentin. Qaalu, ɓe inna, kayfa ta'rif? Ko honno non anndirta man lam ya'tu ba'du, ɓen ɓe araali taho yo Nelaaɗo, min ummatika, e morde mofte maaɗa ɗen, ya Rasulallah? Fa qaala, Nelaaɗo maaki, ara'ayta, iyeten, law anna rajulan, hara gorko, lahu, no woodani mo, khaylun, pucci, ghurrun, jalbuɗi, muhajjalatun, jalbuɗi, ko gootum, bayna zahari, hakkunde, khaylin, pucci, duhumin, ɓaleeji, buhumin, niɓɓutuɗi. Alaa ya'rifu khaylahu, alaa ya'rifu khaylahu. Ene o annditataa ɗin pucci makko jalbuɗi, daneeji, hakkunde ɗi ɓaleeji, niɓɓutuɗi? Qaala, ɓe inni, balaa, oye, on tigi anndita, ya Rasulallah. Nelaaɗo maaki, awa hee, fa innahum, ɓen, ya'tuuna, ɓe aray, ghurran muhajjaliina, hara ko ɓe jalbuɓe tere, minal wudu'i, immorde salligi on. Wa ana min faratuhum alal hawdi. Wa ana min faratuhum, ko mi wonoowo sera maɓɓe alal hawdi e hoore weendu ndun. Rawahu Muslim. Ndaare nde mantoore, mantaande ɗum fof, ko enen ɗo jeyi, musiɓɓe julɓe, sen wakkilike ñentingol Nelaaɗo. Wa anhu, ƴettaama makko, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, no Nelaaɗo qaala maaki, alaa adullukum ala, on accataa mi tinde on ala ma yahmullahu bi, e dow kon ko Allah montirta sabu mum al-khataya, bakkaatu, wa yarfa'u bi, o ɓantira sabu mum ad-darajati, darajaaji. Qaala, ɓe inni, bala, men accay, ya Rasulallah, ka yo Nelaaɗo Allah. Wala, Nelaaɗo Allah on maaki, isbaghul wudu'i, ko timmingol salligi on, alal makarihi, e fewndo leer mo o aña, bi maana fewndo jaangol, fewndo ndiyam ɓuuɓi, e ko nannditata e mum. Wa kasratul khuta, e ɗuɗɗingol palanɗe yahugol ila masajidi, faade ka juulirde. Wa intizaru salati, e habbitagol julde, ba'da salati, ɓaawo julde. Fa dhalikum ribatu, fa dhalikum ribatu. Ye ko pucci mo huma ɗinno, ko pucci mo huma ɗinno. Hannde innen ko dalaaji e erooji mon ɗinno, ko erooji mon ɗinno, ko erooji mon ɗinno. Rawahu Muslim. Wa an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, at-tuhuru, laaɓal, bi maana salligi faanda, shatrul iman, ko feccere iman non. Rawahu Muslim. Wa qad sabaqa, gomɗii o hadiise feƴƴiino, bi tuli, no juutiri non, juste fi babi sabr, ka dambugal yewtayngal fii muñal. Wa fi babi, no e dambugal ngal hadisu, hadis Amr ibn Abasata radiyallahu anhu, as-sabiqu, feƴƴinooɗo, fi akhiri babi raja'i, ka sakkitorde dambugal yewtungal en fii jortagol. E numéro mum on sabaqa feƴƴiino bi raqmi e numéro 443, on yiltitoto toon. Wa huwa ɗum hadisun azim, ko hadise mawɗo, mustamilun, moftuɗo, ala jumalin, e dow jumla, minal khayrati, modde moƴƴereeji. Wa an Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, an nabi, ko ƴetta Annabiijo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, maaki, ma minkum, alaa e mon, min ahadin, hay e gooto, yatawadda'u, mo no salligo, fa yablughu, o timmina, aw fa yusbihu, ma o timmina, al wudu, salligo ko gootum, yublighu e yusbihu ko gootum. Summa qala, refti o wi, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, illa futihat lahu, si wonaa udditante mo, abwabul jannati, dambuɗe aljanna ɗen, as-samaniyatu, jeetati, yadkhulu fihi, yo o naatir, min ayyiha, e kala e maggal, sha'a, ngal o faalira. Allahu akbar. Rawahu Muslim. Wa zada Tirmidhi, Allahumma, ya Allah, ij'alni, waɗan, min at-tawwabina, wontiri ɓeyditangol konngol ɗo, o inna Allah waɗan jeyaaɗo e tuubooɓe rutto, wa ij'alni, waɗa lan, min al-mutatahhirin, jeyaaɗo e laɓɓintinotooɓe. Allahu a'la wa a'lamu.